an calminama on juurama on jettama salminama leydi salminama teddugal laawol immol koɗo galle ngondam fulɓe mawɓe leyɗele fulɓe toon to leydi Nigéria koɗo galle ko Amadou Mbaye Bintel mo Dar Salam Djegues on keɗima yewto adinde ha jettiɗen ɗo ganduɗa hewɓe ɓe o haali yumen ko fulɓe hayso gona fulɓe fantoɓe pularu en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe kamɓe fof e dow inde miñumen Serif Diallo en neldimo e dendagal natɓe e nder nde ɗo fedde en calmini yo yetti tan en calminali o jarama o weltanama Amadou Mbaye min calminma dawal ma ɗimmal wonde koɗo galle ko fate gurdam fulɓe to Nigéria fongol yeeso ma solmina ay mi salmitimama Alaji Abou Diop amin min de ko gonmi gurmi Nigéria jiimi mbeɗa yoɗni gurdam fulɓe Nigéria heddi noon kala ko gonɗa walla no gonirɗa daña hen yawde tawi ka joom himɓe kono fulɓe Nigéria naɓe nane en mbiyan ko joom pidital en e heftude laamu totta o walla joganade hoore mum to banggue cuusal to banggue cuusal e banggue kadi nanodira ay fulɓe ene wiye caɗele mumen fof no heewi caɗele nanodiral mumen e rewdirde mbaɗa coɗol guutu guirlade koye mumen kono Nigéria naɓe eɓe nanodira e ɗum ndira eɓe nanodira e yande oɗo walla ɓe nanodira e wallude oɗo ko ɓuuri hewde ko jiime maɓɓe kadi e mawɗo goto no jeeyano teccani Allah yurmimo yaako on kanko e maɗi juɗɗo wiyeteno Dembo Oldou Dia Dembo Oldou mi yiɗi dañde audience e biyeteɗo général Babangida Bada Moussi Ibrahima Babangida mbiɗa wiyete ko o wiyete ko Bada Moussi Ibrahima Babangida Bada Moussi Ibrahima Babangida eyyi Babangida ko baba galle tan woni baba galle eyyi Bada Moussi en ke ko leñol gara wiyete noon leñol gara Bada Moussi en ko ɓe noon Bada Moussi e Ibrahima tan woni kankam wona kanko ko Allah yaabomi ko ñeeni fulɓe wiyete ɓe gallon goɗɗo gallum jaafoɗa tan ɓe jaafa e noon won jaɓoɓe woɓe jaɓata gallum ko noon koye on o wiyete jeeyakoɗe koye wiyete Mina koye Nigéria kam Allah wuro ngo wiyete ko Niger State won Niger o innira ɗum woni Niger ɗo won heewɓe nanan Niger cika ko Niger ga mo Seydi Kounthé en ga mo Joamane en on Nigéria ne jogui région wiyete ko Niger état gendi mbiyete Niger état wiyete Niger toon jeeya wiyete Mina e Dembo Oldou Dia goko Dembo Oldou Teccan ndeni yiɗe makko haalde kanko e Boubacar Diallo amin o wi o haalde makko o kalifma Allah bandaɓen ɓe o wi pulluɗo e lini woni carte d'identité mum ko ɗemgal kanko président o wi pullo carte d'identité mum e leydi Nigéria ko ɗemgal yo haal ɗemgal yo haal ɗemgal ay ɗum hewɓe joni ɗum belni ɗum hayso wona yimɓe leydi ndi enen yimɓe men heɗinoɓe ɗum nannoɓe ɗum fof belni ɗum te kadi ko noon wayi kanko ɓe heewani joɗɗade waɗi koɓe joɗɗote less leydiɓe ɓe Amadou Mbaye en Abou Diop en joɗɗoto ɓe mbaddata ɓe en tiiɗi fulɓe tingol manngol ɓayde min mbeɗa wonno toon nde liggoto e maɓɓe mbeɗa wawi andude ɗum mbeɗa andi ɗum ɓe tawannoɓemi toon ɓe ɓe ene gandi ɗum somi ari nokkude commissaire pullo woni walla mi ari e garade pullo woni walla mi ari aéroport walla gueɗe mbaɗe noon ɓe tawannoɓemi toon ɓe ene gandi ɗum hatta jaatigi men ceerno Mahamadou Bachir Sall na anndi ɗum sabu min gurdi toon ko raɓɓiɗi neɗɗo moƴƴo mo ganduɗa ene yeeɓa Pinde TV kanko Mamadou Bachir Sall omo yeeɓa Pinde TV no feewi eɗen calminamo kanko e wondiɓe makko lappol ngol en Bocar Ndiaye en ceerno Souleymane en Alaji Moussa Ousmane en ko musidɗo kadi ko balluɗo en ko gendenko jiɗɗo Pulaar no feewi ma en bismomo ɗo Sall Diebi Sall Bachir kadi hay somi waɗa hen arɓe mbiɗa ko taalik Mat Bachir kadi hande wiyete ko Mat Bachir politicien o walla ceernajo o min kam en tant que chef dal wondijo jaadijo ko ganduɗa ko Abou Diop min kam mbiyatmi ko martaba wilaya makko ɓuuri ɗen gueɗe fof laabi sappo min mbiyatmi ko martaba wilaya makko ɓuuri ɗeɗo gueɗe kalde nan andirno tan kono yiruno tan aldata min ko Allah seedi kono ko lomtata ko golloto ko mi yiyani ko waddata ko mi yiyani walla ɗum heewani leydi mi yiyani ɗum e leydi wasmi wiyani ala kono ceerno Mamadou Bachirou Sall mbimi ko waɗata ko suusi ko muñata ko jaɓata ko min mi yiyani mi wiyani hay goto ala de kono mi yiyani ɗum e ndiɗo leydi ɓe ko ɗannimi ko wiyani neɗɗo banno ma en garta makko o sallallah ɗo jaaɓi o salmo jawama yettama en calmini ceerno Alassane Sall mo wasaki Amadou Mbaye Bittel wonko kalɗa Nigéria kono noon ala sago to caggal Bittel uma Yaradoua mi anda beele Pulaar wona e makko no feewi
kono noon fulɓe nigéria naɓe goyimo nde Oumar Doua woni président nde ha nde o yahata nde ko Goodluck Jonathan o addi ɗon fulɓe heɓe goytima ɗon ko saabi o addani ɗon pullo par ce que haali jinggol koɓe jingoɓe kono Oumar Doua mi sikki ma to jinggani so tawi mi to jaam mi juumani a juumani Oumar Doua ko wi kono nunda e laamu ɗum nafani ɗum eyi sababu wonde no Goodluck ko Goodluck Jonathan ko Yorubajo Yoruba ɓe mballimo no feewi mballimo laamu toon de mballimo nde kadi ko gouverneur région kewɗo doole baɗɗo ngal eyi ko région ngaji koɓe heewɓe kamɓe ɓayde laamu to ko carte carte ko yimɓe jogoto ɗum kamɓe koɓe heewɓe yimɓe kamɓe ɓuuri heewde yimɓe e leydi he aywa ɓe guuranima o wi ɗum woni sababu Goodluck waɗa vice président joni noon hanti o wi omo humno on aadi o natti famodirde bandiko en ɗum watti haareji hakkude yimɓe ɗum kadi wona a yii neɗɗo habde bandum walla koddiñum walla sehil mum ko jikku aduna habde bandiko en a yii rafiji piimo heen o wondi heen wallahi wiya ko jaafoɗami konngol ngol koye télécalte wiya ko kotaɗo wiya ko dabaɗo wiya façon ke sellude wiya kadi ko waɗi kadi wiɓe ko yorubaɓe kadi kortemo so umima beele ko Goodluck jotto ɓe mbi ko bandi koye no heewi haalano kono komin minen kadi min nani en tant que nanoɓe e nigéria naɓe nanoɓe e nder yimɓe nigéria naɓe min yimɓe nigéria naɓe mbi kam o habti tan koye koreji makko sababu ronden o kamɓe ɓe gadarino ko ɗo ɓe keɓri doole fof ɓe garten koreji makko kanko noon nde o heɓi doole o wi omo artere walla ɓe doole ɗe eyi yoba en hakkude fulɓe wonko welani yurnade o welani hen o welani yurnade haaledake en ko noon tan accetta noon ma en kaloyde so haala yonti haala mo yonti tan ma haale so Allah jaɓi ala ko haalata ko woodi kono haalata ala ko haalata ko woodi ko ɗo haalata e bisimilla kadi noon wadde Oumar Doua ko on aadi waɗi kono aadi o no muusine battine maɓɓe ha joni caɗele ha hannde no battine makko kono noon ay ganda kadi pour Yorubaɓe kamɓe goni joom doole en caggal hoddiro Allah woni sababu laamugol Buhari kono kamɓe kadi siɗi Buhari wonno koɓe yimɓe ɓe ganduɗa ɓe hiɓɓe jawɗi ɓe cuusa caɗele ari nigéria Boko Haram ɓeɓe jiiɗon ɓe fof eɓe gandi Buhari laamiɗo ɓeɓe gandi kadi ɓuuri suusde kadi ɓuuri habde makko kay ɓuuri kono Amadou beele jikke moɓe joguino e makko e cuusal ngal Buhari joguino ngal joguino 83 ngal kañum Thomas Sankara ngari ɓalɗi men no ngoli jawne beele on Buhari hannde nan ɗon ha joni on Buhari wawa won ɗon sababu wondene nden ko militaire ko cuhli aduna o serti aywa kadi Boko Haram hannde no wayni e nden no wayni wona goto Boko Haram kadi ko hunde nde ngannduɗaa nde mettude haalde holɗum ko hariiji leñamago tan masala hen Boko Haram nanti ɓooyi kono noon soofiyede leñamago tan e mawɗo leydi walla joom leydi e mbiya ɗum Boko Haram tan ɓe ɓaati ɗon kono ko hariiji leñamago tan ɗi gonɗi nigéria hol noon pamnami hen seeɗa min yeewiyankoɓe meɗen aɗa andi leñol nan toon no wiye Ibo en Ibo no woodi Ibo en kamɓe ɓe wona fulɓe kono ɓe mbay kono jogiiɓe jikkoji koɓe ŋatɓe ɓe mbiyata ko hara biya fara nde ɓe dañini ɓe mbay kono bete en mbay Côte d'Ivoire ni bete en mbay ɗo ni ko Iboji mbay toon no men en mbay Gaboni koɓe yimɓe ñaatɓe koɓe yimɓe ruttantoɓe haare koɓe yimɓe joguittoɓe gona yejjitoɓe kona yejjitoɓe ɗum noon waɗi har leñam kala ɗo ɓe dañi ɗo no rewa ɓe ndewnata ɗum heen pullo e hawsa fof ɓe ndendinta ɓe ceernata enen nokkuji boom yimɓe nan en fulɓe nan nigéria eno e mum mbiyata ko min komin fulɓe hawsa fulɓe hawsa nan toon no mbiye noon komin fulɓe hawsa ena e maɓɓe wonɓe nan jeyata taw nanta fulfulde ɗi tawka ha hawsa nanata noon haare nde ari nde kamɓe ndindaɓe ɓe kaɓde hanti ha kamɓe jiiɗi hindi ɓayri koɓe juulɓe hanti ɓe leɓɓe ɗiɗi ɗon tan hanti ɓe kaala ɗemngal ɓe ɓe kaala ɗemngal ɓe ɗum waɗi noon haare biya fana nde caɗele mum ronki gasde maɓɓe 67 wonno biya fa jogiiɓe caɗele mayre nde jogiiɓe caɗele yo duttano ɗum nde ɗum ko ɓen ko ɓuranooɓe doole hannde ko ha joni nane e pital mumen sabu sukaɓe maɓɓe jaafoɗa ɓe mbiya ay joni ali bongo wondi mawɗo kalta ela yafomi wiyete ko toon itta juna mum koko wara e yimɓe maɓɓe heewɓe nawaɓe e leyɗele ittaɓe nawaɓe fodde ujunnaji joyo itta nawa ɗum woni sukaɓe jinaɓe mumen mbaɗa nane aduna heen ɓen janngal ha ɓooya mbiye onon gona leydi ɗo itta ɗon ko leydi nigéria ayi Babangida e nder laamu mum ɓe meeɗi ɗum wadde coup d'état
banno ɗum kudeta koye maɓɓe kamɓe Ibo en wiyete ko commandant akka capitaine akka o waɗimo kudeta yahani o jagga kono aɗa andi ɗum fof ɓeydata ko ruttinde jomum en caggal andi ɓeydi ruttade caggal no fuɗɗum mo tan ɗo jombiɗa mbaɗa kudeta dañaka mbaɗa kadi dutto caggal sa wujji ran sa yiitam duttude heewi nunɗal ari duttintaka caggal ɗo ɓuuri woɗɗude ɗum woni ko yani fulɓe ɓe Ibo en Nigéria ɗum noon waɗi haare leñam angu kadi ɗum waɗi yawata gasde kono kam Buhari waɗi hen ko wawno waɗi hen hayso waddani fof wadde fof Abou Diouf weeɓani wadde ne yiɗira ni weeɓani waade an hoorema mbayan jiɗɗa ni tan weeɓani kono Buhari waddi hen tawi nundal ala te kadi heewɓe amonta en haalama ha tente fanniyankoɓe darogol mbiyatno ko Buhari nde noon nde o laami hedde 83 nde ɗon ɗe o joginoɗen nde ɓe mbi tan ko atte laamu joni o ñoƴƴaɓe joni o tigñaɓe joni wona noon jiɗɗo wotanede e gotanade e mawɗo kadi nannoɗo e laamu yi andi ko woni to kadi mo sellani hande ko baɗɗe jogui ɗumen hande ko leɗɗe baɗe noon kadi Buhari andi leydi Nigéria andi Afrique koye mawɓe Afrique o jeeya ala leydi ndi ardi ndi waɗi ɗum kanko kadi o dañi duuɓi o wonino militaire o ɓoori o woni militaire o woni laam o ɓoori o waɗi civil o jagga kaso o yetti kadi watta kadi natte laamu o woni opposant o ari natte laamu omo wawi sutade omo wawi andude leydi Nigéria ɗum waɗi nde o laami leydi ndi hulateɓe ɓe ko hen ƴetti chef d' état major général woni Ibo en o ƴetti chef d' état major général haɓe koreji ma a haaɓe koreji ma ko an hen jiɗɗa wiide Boko Haram ɓe ko Ibo en ɓuuri hewde a ɓuuri hen hewɓe no mbiya noon fuɗɗon jeeya tan saabu sa yi toon no weedu Tchad weedo lac Tchad ɗo fa ɗon hakkude mabɓe ɗon on diwan fa centre Afrique wiyete ko fulɓe ala ko rimɗi kaytan Abou Diouf ala fof ko woodi kaytan ala so tan waɗa ko natti hen ala ko waɗa ko natti hen ɗon famni Amadou Bintel a jarama he yeeɓiyankoɓe Pindi TV e heɗiyankoɓe haalirde Taccan koɗo galle ko Amadou Bintel en jetti Abou Ndiaye mo Doumray Diaw a jaandi hen ke mo ganduɗa mo tawta yewtere nde Amadou Mbaye so tawi a wi fulɓe Nigéria heewi o ƴettalamu toto o ƴetta toto te fulɓe heddiɓe donkama yo dañ ɗum kadi wiyaka en ngala sirlu wadde fulɓe Nigéria kañum ɓuuri jogaden sirlu fof ɓuuri suusde kadi kadi ɓuuri suusde ɓuuri men jogade femde ɓuuri jogade femde ɓuuri jogade sirlu mi wima Abou Diouf ɗo ɗum baraks ɓeɗa jogui neɗɗo seeɗanke nan wawi ɗo e ngo wuuro biyeteɗo bambaɗo biyeteɗo Samba Guiɗaɗo Mamoudou Samba Guiɗaɗo Ba tawi kam Lagos omo wonde Hamad Doudou omo wonde Mamoudou Demba Ibrahima Allah yurmi ɓeɗo maayi kono min jaadi ɗo ɗum baraks ɗo ɗum barak woni présidence kanko Samba Guiɗaɗo o yi sama kaala pular tan hata haalani pular yalti ɗum ko noon waɗa kono hay sa wona kaalowo ɗemgol fulfulde nga a susta nadde toon ko jontu woni toon jontu gonɗo toon o ko jontu pulaw tan ɗum ko jambaragal sakki less so président yeeɓi ɗum acci ɗum ɗum ko leñam o kultinir wadde président nokku mo ganduɗa o ko hawrirde puttirɗe yontade tewno juuɗe ɗum ɗo nani kawral yimɓe ne kaala ne ñaama ne jara kono ɓe natta toon ɗum fulɓe leyɗele fulɓe keddiɗe e wiyata ndiɗo walla ndi ene ndento wadde ɗum ene ndento nokkula fulɓe kamɓe woni ko yontaɓe kono no mbiɗa ni ko won hen nokkula wiyede oko ni walla oko ni ɗum no heewe e fulɓe Afrique Nigéria noon fulɓe wonɓe toon ɓe mbimi doole maɓɓe ɓurɗe mawnude ko cuusal e pellitaɓe e cuusal wona gueɗe ɗe e sirru ɓe jogui sirru hakkude maɓɓe to ñawgol Allah fina tawa fulɓe hanke pour sa laali walali segel nangui dama wadde ama en baddani en wadde ɓulli en koɓe daɓɓe hen koɓe daɓɓe hen nomon ni ɓe daña honoɓe gaɓe nomon Bachir en mbaɗata ko kaɗumeje ɗe eɓe jogui hen ko daɗa ceerno wi toon manggal Nigéria woni leydi ndi ganduɗa sa addi toon waliyagal may taw toon gardiɗo ma hen sa addi toon goɗɗum ko wona ɗum jamuɗon heɗotoɓe caysayagal may taw ko gardiɗo e ɗum sa addi ɗon hewde jawdi may taw toon mo ganduɗa o ene gaari avion ngaji aljuma fof yahat juuloya Makka ayo atona yewtude ƴetta avion jolne hen gartode ayo gasi ayo ɗum nan ñebbe ɗum noon Nigéria leydi ka o nini tan kono noon fulɓe Nigéria ne jogui sirru enen jogui pellital
fulɓe ndisaya ene jogui silo jogui pellital ko ɗo katen jaflon mo mbiɗa Abou Diop farantatino ɗo amana binto yo jokku kono sahaji ne jaha dartaki Pindi TV e haalirde Feccan gabboto belemaji moon wittande on e kala saaha min jettima jetto joguiɗo fuɗɗima laɗo haali amana bintel Allah jarama dia hokkuma battotoɗa battede to enen bandiraɓe fulɓe min mbi kawren nanodiren janggen kawren nanodiren janggen usten haala gollen kolodiren kodden salamu aleykum waaleykum salamatulla gasi Allah on paami ko ɗo ka tene nde ɗo yewtere hannde aadi bili aadi so aɗa ɗum firtude aadi ɓoyata koɗo goɗɗo e saaha goɗɗo e waktu goɗɗo so ñeeɗo ñaawi